Caggal yettude Allah. Ɗo ɗo jooɗa ɗo, alaa ko tina haydara, alaa ko muusere e ɓalli ɗi, so wonaa e welamma e weltaare. Ɗo ɗo jooɗa ɗo e Nouakchott, wuro laamorgo leydi Mauritanie, le 8 décembre 2024. Ɗo e galle tooroɗo Pajo gacce ñaano ñalawmaaji. Gali Abou Ba, mo wuro Saydou Baba Yero Baba. Ɓiɗɗo gorko mo yumma tuuni, mo baaba tuuni. Bonnaani Liksey, bonnaani Nouakchott, bonnaani Afrique Centrale. Ɗo min ngummi e yewtere men Cifte Daari, emin njooɗi ɗo e galle makko, e tawtoreede joom suudu makko, mo bonnaani jikki, mo bonnaani yaakaare. Arde debbo bonaani, arde gorko bonaani, ɓuri bonde ko ngara taw bonde en paamaani. En mbii mo Seydi Ba. Gali wondude wolde hatta naneede, wondude wolde hatta ereede. Kala ko neɗɗo dañi yo waɗ, so ɓooyi koko nattata, heddora ko e waɗde kono ma heddo e haaleede. Gali Abou Ba jam hiiri. Gali Abou Ba jam ñalli. Gali Abou Ba jam waali. Aan e ɓiɓɓe yumma e ɓiɓɓe bamma. Daɗaaka jibinannde, daɗaaka lasɗi, daɗaaka aadi. A woodi noon ko mo yiyaani, kono mo nanaani heewaani Gali Abou Ba nen. O wii mi Jalel Demba Kumba Taanu Kayya Hammadi Malaaɗo Raysa Mbeyman. Bisimilla ma e galle njooɗoɗen kiitoɗen. Hannde noon ko ɗo woni, kanko woni joom mbaraagu ñande Liksey mo kanko wonno. Galle ba makko kanko wonno, suudu yumma ko ɗo wonno, wonti ɗo e galle makko ɗo e nder salon makko. Gali Abou Ba ka moƴƴo. Ka tedduɗo, ka jokko enɗam hakkunde ma e bannde en. O wii mi Ablaye, mbimo mi naam, o wii kiiren ɗo hannde mbimi weltiima. Innde ma noon ma nane, ma nane, ma nane, ma nane e damal galleeji kala. Heddana ko e waɗde kono ma heddo e haaleede. Kala dañɗo yo waɗ so ɓooyi ko natta. A Seydi Ba, mi wiima Ba, kadi mi weltiima ko kadi taw ma ɗo.